المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo yettude Allahu tabaraka wa ta'ala, duwanoɗen Nelaaɗo men Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, miɗo salmina on salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ɓen ka aljanna, torano en Allah, yo Allah waɗu en en fof yimɓe aljanna, allahumma amin. Haray so ɗum ɗon feƴƴi, haray hiɗen jokkitaade fahin e alluwal suumayee ko wowuɗen waɗde kon ɗo, ila bii lewru ndun dari. Haray hiɗen toro Allah, yo Allah subhanahu wa ta'ala on okku en baraaji jentagol Qur'aana no jannge, jentagol hadiisaaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no jannge, o arsika en gollitirgol. Haray nde tawde hiɗon anndi, Qur'aana on ko ɗuwiinde, ko janngeteende, ko Qur'aan. Haray non Allah subhanahu wa ta'ala on arsiki en waawugol janngude nde ka naafiilo haa Allah on waawi, Allah newnani en, en waawi nde timminde, alhamdulillah. Haray jooni, inchallahu, ko fokkitanɗen ɗo ko fii programme juldeere nden. Haray, inchallahu, no anndirɗon non, haray hannde e alkamisa 29 suumayee, inchallahu, haray hannde ko Cheikh Abdallah Diallo woni waɗande en alluwal suumayee on no woowiri non ɗo. Haray, inchallahu, ɓe yewta en ɗo fii ko yowndiri e fii iidi, e yeru wo ko Allah subhanahu wa ta'ala on waawi newnande ɓe, ɓe waawa ɓeydande en e hoore muɗum. Inchallahu ta'ala, haray en alaa wo junnaade e darse on, haray en wattay konngol ngol e sooke maɓɓe mubasharatan. Hiɗen wi'a ɓe, "Falyatafaddal mashkuran ma'juran." Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول النبي الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ko adii kon, en yetti Allah subhanahu wa ta'ala on, hattirde e yettugol. En jowanike ɓurnaaɗo tageefo ngon sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden fof, e sahaabaaɓe makko, e mawɓe meɗen wuurɓe e faatiiɓe, e kala wonɗo e laawol ɓee ɗoo, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Ɓaawo ɗum ɗo, mi salminii on salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna, yo Allah waɗa en on fof meɗen, ndaaroyayɓe e feƴƴinoyayɓe fof jeyaaɓe e yimɓe aljanna. Haray ɗo alluwal men suumayee ngal hannde, hiɗen wi'a alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. En fuɗɗinoke ñande 1 suumayee, en ari haa hannde ko ñande 30, haray ko suumayee ko ɗum wonɗen ɗo haray hannde. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah taw hara o jaɓani en dewe ko waɗaa ko. En torike mo kanko taw hara ko woopaa ko, yo Allah taw hara o yaafike. En torike mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala taw ko ɗaɓɓaa kon fof e lewru suumayee hara o okki en. Torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah taw hara ko moolaa kon fof e nder lewru ndun o danndi en. Yo Allah taw hara en fof meɗen, enen e mawɓe men, e denndaangal julɓe en fof, en rinɗinaama e naatugol yiite jahannama. Torike Allah subhanahu wa ta'ala, o tawni en suumayee 2023, yo tawnu en ka 2024 haa yeeso ton. Kala mo tawnaari e meɗen, yo Allah taw hara o winndi mo ka naata e ɓe aljanna ko adii o ƴettitude mo. Ko toɓɓe ɗiɗi mi yewtata ɗo, inchallahu, darnen ɗon, yehen ɗaɓɓoyen, inchallahu, hebloɗen fii janngo, si tawi juulete. Toɓɓere aranere nden ko hadis gooto ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki. Jentoɗen mo moƴƴa, maanditoɗen mo moƴƴa. Ndaara si tawi hara hiɗa e makko, weltanoɗaa Allah, si a alaa toon, torɗaa Allah, yo Allah waɗu e makko. Ɓe maaki, "Inna Allaha iza ahabba abdan," maa ɗum "iza ahabba qawman ista'malahu." Allah so yiɗi jiyaaɗo makko on, o gollinay mo. So o yiɗii ma, o gollinte. Mafhumu nder ton ɗon, so o yiɗaari ma, o gollintaa ma. Si Allah gollinaari ma, ko seytaane gollinay ma. "Iza ahabba abdan ista'malahu." Wo si Allah yiɗi jiyaaɗo on, o gollinay mo, o ƴettay mo ka entreprise ji makko, ka golle Allah, hara ko ɗum tun woni ko kurkantoɗaa. Ɗum no tawa e maandeeji holluɗi Allah himo yiɗu ma. Si a ƴetti ila suumayee on feƴƴi haa ka fewndiɗen ɗo, golleeji buy waɗaama. Ko tortuɗe yo Allah taw hara ko fii makko ɗi waɗiraa. O jaɓana en kadi. Kono moƴƴereeji buy waɗaama. Hakkunde hoorugol, e naafugol, e wirdagol janto innde Allah, e insinagol, e huntingol hooruɓe, e kurkanagol hooruɓe, e okkugol sadakaaji, naɓugol sadakaaji, naɓugol huntaariiji, ko kontotaako moƴƴereeji ko waɗaa kon. Woodi heɓuɓe Qur'aan laabi 10, heɓi 15, no woodi heɓuɓe Qur'aan on laabi 20, haa ka jooɗiɗen ɗoo ni. Ɗum ko moƴƴere moolnaande non. No woodi woɓɓe kadi ɓe timminaari nde wootere, yo Allah jaɓan ɓe yeru ko ɓe janngi kon. No woodi woɓɓe kadi hara ko juzu gooto, yo Allah jaɓu fof e muɗum, haray kolli ɗin ɗi fotata, ko non Allah subhanahu wa ta'ala waɗiri. Si ɗa faalaa non anndude Allah no yiɗu ma, ndaaru ko wonɗaa e gollude kon fof golle ɗen, est-ce que ko golle Allah? Si tawi tun koye golle Allah tun, andu Allah hino yiɗuma. Sabu na namo yiɗi, namo faala wo, o ƴettata o waɗa ka santiyeji makko, ka projet ji makko, ka société makko. Allah no mari société ji buy. Ko so yiɗima o eltama, o employé ma nder to, wona gollowo makko, o kanko wona patron o. Oyi ko ko joɗiɗen ɗo, sinamo Allah yiɗi addata joɗo nde jonde ɗo. Wallahi summa wallahi. Ko so yiɗima, o elta ɓernde ma nden, o yiɗinama imano, o puusa ma ara joɗoɗa ɗo. Ni, ni nanen ko julten ɗo, kara han heƴirɗen ɗo. Hande ko njelo luttiti ɗo. Ko ɗum andirta Allah no yiɗuma. Woni go'o. Kala ka inna kadi fi Allah, si tawi ngel ma yahay ton, andu Allah no yiɗuma. Haray forage no nanga, min kadi yo ngel a wonu ton, Allah no yiɗuma. Ko fi juulirde, yo ngel ma wonu ton, Allah no yiɗuma. Woɓɓe a taƴude huyre e ɓandu maɓɓe, ɗum ɓuri ɓe newa e di ɓe ƴedde mbuuɗi ɓe ukkitira. Koye wattan hakkille ɗum moƴƴa. Haray de goɗɗo hino faati ɗo, haray ko fi sabilillah, ko fure on nattire. On tigi woñoki sa yaltina gongel. Allah no yiɗuma. Lekkol no darnede, fii ka fay ɓe janga. Yaltina ɗon seeɗa, jonna, Allah no yiɗuma. Soodoygol Qur'anaji, adda ka suudu Allah. Fiiɗa an non ko jangire, ko holli Allah no yiɗuma. Ɗiɗo fof ko projet ji Allah. Joni noon sa ndaari anda e projet ko wonɗa wadde kon fop, hay hunde ala toon projet, hara ko projet ji ka société ji Allah, haray ko ya dartu hoore ma. Ko ɗum ɗo woni toɓɓere aranere nde. Joni noon hande ko bilan wona e waɗede. Bilan on ko honɗum? Alhamdulillahi, suumaye yahay woni. Mo hoori o mali, mo hoorari o naji, suumaye kay yehi. Allah kanko no himo mari ko hoorna. Ko korka pet yiyo toon Allah inni, "Kullu amali ibnu adama lahu illa sawm. Fa innahu li wa ana ajzi bihi." Kala golleji moƴƴi ko wona waɗede kon fop, Allah no itti malaikajo, hay ɓe calculi baraji ɗin goɗi jelu. On tigi heɓata sa waɗi gollal moƴƴal ngal. Wosina korka kan, kan ɗon Allah inni wo ko kanko tigi Allah jeyka. Bi ma'ana joni ko kanko yoɓata joddi korka. Hay malaikajo wata settanade goto e meɗen himo hoori. Ko ɗum joni ɓay non ko kanko pet settantoma hiɗa hoori. A hoori no hana a hoorirede non, ko kanko kadi ƴetti responsabilité on fi yoɓugol ma kadi. Haray non joddinin ko jongande ma hande kikiɗe ɗo. Fi hon ɗum, ɓe inni Allah yaafoto jiyaɓe makko ɓen fop fi akhiri laylatin min Ramadan. Jemma sakkiti ɗon e suumaye. Hawnaki hara no gasa ko kanko ni. Yo Allah rini en fo meɗen e yite. Musidɓe julɓe tedduɓe, toɓɓere ɗiɗaɓere ko hikkoto ɗon kon, wata en waɗir feeto on jango, hara ko bonnugol ko ko mahuɗen ɗo fappu liɓen. Préparugol gatoje, i, hara ko moƴƴi, hara kam ɓeyngur nin, hara na invitugol orchestre ji. Ta goɗɗo organise soirée dansante, hiɗa gayni horugol balɗe 30. Ta jaɓu jillonirgol wolɓe e rewɓe, hiɗa laaɓi e dendagal bakkatuji ma. Fi honɗum Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, kala horɗo suumaye, o naafi suumaye, haray Allah yaafoto mo dendagal bakkatu ko waɗi. Jon non e neniraɓe, e bandiraɓe fof, ko fuɗɗorta ɗo hande kay, woɓɓe fuɗɗike hande moragol mees taw, fi préparanagol eydi o. Allah laɓɓinima e nder balɗe 30, ko hande tuninta hoore ma fof. Balɗe 30, a heɗaki musique, ko jango fuɗɗotoɗa ɗum kadi, monta fof. Balɗe 30 fimoɓe goo fimaari, ko jango liɓata ɗum fof. Balɗe 30 hay yaraynoɓe goo acciti few, ko jango kadi fuɗɗitotoɗa ɗum fof. Balɗe 30, a salmodiraari e debbo janano, ko jango montata ɗum ɗon kon fof. Balɗe 30 a wakkilike, a jogitike hoore ma, a yennaari, ko jango bonnata ɗum. Balɗe 30 a huɗaari paykoy, a huɗaari ɓeynguure ma, a huɗaari siɓɓe, ko jango bonnitata ɗum fof. Haray moƴƴaari. Kaydiri ma ndin, page ma on laaɓi pos hande kadi. Bi iznillahi ta'ala, ta fuɗɗito ɓawlintinamo hande kadi. Neɗɗo fuu neɗɗo dartuno ko wawɗa jogitade hoore ma, eto kadi jogitoɗa ɓaawo suuma yewn kadi ɓuri ɗum ɗon. Karama ko ɓen ɓe inni wo maande wondema golle maɗen ɗe jaɓama, seede ɗe jaɓama, ko sa wawi gollugol golle moƴƴe ɓaawo ngal ɗa ɓuri ngal gollunoɗa ngal. Wakkilo ɓaawo suumaye on ɗo, fayda ɓuri ko wakkiliɗo kon e nder suumaye. Ko honno on ti wakkilorta? Aynata hoore lewru kadi, kono watta ɗo jeegoje ɗen taw. Fiya timmin horuɗo hitande. Ko Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki. Kala horuɗo suumaye ha o gayni, o watti balɗe jeego e juldandu, o mari baraji horuɗo hitande. Kon ɗum hikkata ɗon kadi, e huulana kadi tenenje ɗen e alkamisaje ɗen. Har na yaha bo tun tuma suumaye kadi aroy kadi. Tenen e alkamisa ɗum ko sunna horugol. Si tawi ɗen ɗon wawari newade, eɓɓana 13, 14 e 15 kala lewru. Ɗeɗo wiyete ñalaɗe daneje ɗen. Hoora balɗe tati, Allah yoɓama baraji horuɗo lewru. Lewru be lewru, sa hori ɗen ɗon tati, ɗa mari baraji horuɗo hitande. Ko ni Allah woni ko yoɓirta. Ka naafiɗo kadi, a naafiɗo ɓawo imam, a waɗi qiyamul layli. A wawata waɗde ɗum ɗon fuu no gasa ɓawo suumaye o. Kono heɓu darɗe ɗiɗi, ma darɗe nayi, ka sanga kala nde juuluɗa geeƴe. Wondude e anni. Hay ko darɗe ɗiɗi heɓuɗa, ɓawo geeƴe a kontama e naafuɓe jemma. Hara ko ɗum ɗon pet heɓuɗa. Na noon fere sa immoyke darɗe ɗiɗi aɗo subaka on kadi. A kontama e naafuɓe jemma. Ka suumaye ɗo a tippini Qur'an laabiji ɓuyi. Awa eto kadi lewru be lewru, heɓa nde wotere nde tippi. Ɓay ka suumaye ɗo ko laabiji ɓuyi heɓi. Awa si suumaye on feƴƴi tan ala, occupation ji ɗin no woodi, seytane joganoɗa on o accitama, inno awa ñande be mi janga e juzu goto pet. No timmiroyta o jongande maka subaka salmina, ɗo e mi waalo yaade, mi heɓa e juzu goto. Ɗon e nder lewru ndu a tippa e Qur'an o nde wotere. Si tawi ɗon hino ɗuuɗi, awa inno lebbi ɗiɗi be mi waɗa e khatmu goto. Ɗon kadi haray gollal ngal accitari ngal. Sadakaji ko ittuɗa ko kontotako ko ittaka suumaye ɗo. A waɗa kadi eto, hara e nder lewru ndun, sa yoɓama ko yoɓeteɗa kon, hara selinay ɗon gokkun, waɗa fi sabilillah. Ɗon noon mi waɗa entre parenthèse, neɗɗo sa calculi a heɓay moƴƴere, ka habbaki. Si tawi joni sonnajo ma on inni ɗo joni Alaji en, ma Ceerno en, ma Modi Kaari en, ma Koto Kaari, no noddira e ma o, haray biredi lanni. Biredi ko yeyete no gasa ko en nero ma ara timmata seeɗa. Fiɓa anniye on ka hakkille ma hiɗa ƴettude ɗi mbuuɗi ma ɗo dépense a ɓeygure ma nden, a windande baraji. Wasi ko sadaka ittuɗa. Harana ya jonnirmo fi feere ala. Jaɓuɗo ñande be mi soodi ɗuɗa, ɗeɗe mi soodi nogal lanni, harana wolum. Ɗon baraji ɗi heɓoytako, mbuɗɗi yehi baraji heɓaki. Ko ya fiɓu anniye on hiɗa dépense ude ɓe Allah subhanahu wa ta'ala fawi e hoore ma ya fawto. Hara ko anniye ɗo, a windande baraji. Hiɗon andi, ɓe yewtuno en ɗo nde ñande Usa Jakite hecci hanki ma hanki mi yeggiti. Goɗɗo ka ɓe yewtuno en ɗo fi azkarji ɗi. Si goɗɗo o yottike e sonnajo makko, Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o hay ɗum ɗon hiɗa mari baraji. Sahabaɓe ɓe ngalɗi. Ɓe ni yaha kadi e sonnajo ma ka dagani ma heɓa baraji. Nelaɗo maki, "Hii." Ɓe ni, "Ene, si tawi a waɗino ɗum ɗon ka harmi, a windante bakkatu ka a windantake." Ɓe maki, "A windante." Awa ko non kay sa waɗi kadi ka dagi, a windante baraji. A waɗa kay sa ƴetti mbuɗu ma ɗum, a dépense ɓeygure ma ni. Ko ko dépense ɗa ka suumaye ɗo fop. Hara ɗa wondi e anniye, wallahi ko Allah subhanahu wa ta'ala fawila yo mi fawto ɓe. A laɓɓini anniye on, Allah windante baraji, wa sey ko sadaka ittuɗa. Dalil ɗiɗaɓo on, goɗɗo arno landi Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Wo mbuɗu goto, mo mi ƴetti mi waɗo e fi sabilillahi, a juulirde. E mbuɗu goto, mo mi ƴetti mi sakki, mo mi sakki. E mbuɗu goto, mo mi itti sadaka. E mbuɗu goto, mo mi ƴetti mi jonni ɓeygure anden ɓe ñaame. Ɗiɗo tati, ko mo ɓuri jogade baraji? Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ko mo ƴettuɗa jonnuɗa ɓeygure ma nden. Hino ɓuri baraji mo adduɗa on ka juulirde goy. E ginari na yo adde ga. Kono na yo mi aru mantollan joni miɗo itta sadaka ka jami'u ga. Hara ɓeygure an nden hino ronki coggu birediwal. Na mi ar ga kaftani mo mi yaltidi e muɗum ga wo. Ko masha Allah, ko Bamakoji ɗin, ko Macky Sall ji ɗin. Hara pay koy koy no ronki ko ɓorno. Haray wonari sadaka. Ko ibda bi man ta'ul, wo ko ya fuɗɗorta o ɓen ɓe fawtiɗa. Yo Allah arsiku en ko waɗen. Haray wattanen hakkil moƴƴa mo be yo ndaaru programme ji ma ɗin fuu, projet ji ma ɗin fop. Ene ɗi fuu hara koye fii Allah ɗi woni yawde, koye santiyeji Allah, andu Allah honno yiɗuma. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden e sakkitore nden, no gasa janngo, ma faɗɗi janngo, haray ko iidi. Haray ko honɗum waɗɗi en. Go'o taw ko weltanagol Allah subhanahu wa ta'ala o tawnima taw iidi o. Ɗiɗaɓum ɗum ko habbirgol ngol, jongandema e konnguɗi goo ka geeƴe ɗen salmina. Fuɗɗo habbirgol, woɓɓe ini jongandema ka subaka on salmina. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Filli fillinno oɗo. Ka iidi suumaye ɗo, sunna on ko yo on tigi ñaamu haa haara si yaa juuloygol iidi. Itta muudo on haa gayna, huntoɗa haa gayna, ko mawɓe men ɓe maakata kon tayrude, ko ɗum woni ko taƴirde, haa gasa si juuloya iidi. Si tawi non kaka donkin, ko tuma artuɗa wo, si tawi itta kooƴe. Ɗon andi balɗe 10 ɗen ko hooreteɗe. Hara ñande julde en ko wonti hoorata ka donkin, ko ha arta ka iidi, si taƴa. On no woni sunna o. Amma ka suumaye ɗo, wana ya juulo e iidi a ñamari ha haaruɗa. Ko ɗum holli korka kan lanni. Ɗon woni goo. On tigi looto longal ha moƴƴa, no lootorte non. Waɗa parfum e muɗum kadi ha moƴƴa, wonande enen duhiɓe ɓen. Ɓorno conci yeɗɗuɗi yeru ko mari kon si kesi heɓike. Yo Allah taw ɗum hara sonnaɓe heɓuno conci julde ɗi. Si ɗum ɗon gasi, hara on tigi no habbirde. O immo o yaha ka juulete ton. Ko ɓuri moƴƴugol juulugol iidi kon fuu, hara ka tande, ka yaasi, ni hara na ka juulirde. Kono noon ɓay ɗo en heɓata ɗum ɗon aren ka juulirde. Yarhamkallah. Si on tigi hewti naati, ɓay ɗo ko juulirde, ay ruƴƴay. Amma noon so tawi ka ladde wona e juulirde, hara iidi ruƴƴantake. Ko a hewtu tun jooɗoɗa. Hara ɗa habbirorde kadi. Haray iidi on kadi noddinantake. Iidi on kadi darnantake. Wonde noon si watnaari hakkille ɓay no wayra ha, imam on no wawi trompade. Na fi haray o anda. Ça peut arriver. Wonɗo ɗo wo ko e andintinmo. Noddintake, darnatake. Haray ɗum kadi salli ɓen nde ñande yo ɓe muñño ɗum ɗo. Si ɗum ɗon gasi, haray koye wonti juulu darɗe ɗen ɗiɗi taw, si waɗa noon khutuba on, ko on noon sakkitorte. No yiɗana imamu on, ɓaawo Fatiha on ka darnde aranere, so inni Allahu Akbar, ko on woni takbiratul ihram. O watta ɗon habbirali jeego, tawta on ɗon haray woni jeeɗiɗi. E konnguɗi karamakoɓe buy. So fuɗɗo noon janngugol hannde kadi Fatiha on. So gayni Fatiha on, no yiɗa ka sunna, Nela sallam no janngayno suratul A'la, sabbi isma rabbikal a'la. Si ɓe gayni darnde aranere nden, ɓe imminayike ɗiɗaɓere nden kadi, ko on wiyete takbiratul intigal. O kontata on ɗon. O watta ɗon kabbirali kadi jowi, tawta on ɗon woni jeego. Ka ara nun ko jeego, tawta takbiratul ihram on woni jeeɗiɗi. Ka ɗiɗaɓere, o waɗa jowi, tawta oɗa woni jeeɗiɗi. O waɗa Fatiha on ha o gayna, o watta ɗon suratul Ghashiya. Hiɓe waɗayno kadi wonde suratu Shamsi, wa Shamsi wa duhaha. So ƴetti noon goɗɗi ko hara hina ɗiɗo fof, hara hino moƴƴi. Si o salmini, o ƴawa ka hoore mimbar ɗo. Ko fuɗɗorta ko habbirgol ko taw. O ɗuɗɗina kabbiral ɗin taw, si tawi noon o fuɗɗo hutubude. Hutuba makko on haray no yiɗa yo yewtu lerɗingol jama on, fi wakkilogol kadi hara ɓe bonnaari, ko ɓe mahi kon e nder lewru suumayel. Haray si o salmini, so o gayni hutuba makko on o tippike, haray hannde kay ko yo du'ondirane. Sahaba ɓen hakkundeji maɓɓe, ɓe maaka en, "Wa taqabbalallahu minna wa minkum." Yo Allah on jaɓan men, jaɓana on. Mawɓe men ɓen kay ɓe maaka en o yewtereji labaɗi, fotuɗi. Ɓe maaka honɗum, Allah tawni en hikka yo tawnu en ko feewi. Kala mo tawnaari meɗen yo Allah yaafo. Do alabaɗo. Ɗon ala bindi ka windi wondema ko ɗum ɗo jangete ɗon. E yetti Allah, Allah tawni en hikka honno yo jaɓan en ndewe ko waɗa ko. Si ɗum ɗon gasi, Nelaɗo sallam maaki wo ñalaande iidi, ñalɗe iidi ɗen ko ayyamu aklin wa shurbin wa zikrin. Ko ñalaaɗe ñaamugol, yara, janto inde Allah. Ko ɗum ɗo woni ko haana waɗeede. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi, jokkugol ngol enɗam. Sabuuli ɗin, ceernooɓe ɓen, yeesooɓe ɓen ka diina e ka dawla. Sa wawata seenaade, ƴetta téléphone on. "Assalamu aleykum, za ton on juuli e jam?" Him toriki Allah, yo Allah on jaɓan en. O tawni en hikka, yo tawni en ko feewi, kala mo tawna yo yaafo so o ƴetti. Ni ɗum ɗo haray ko sunna jeyaɗi e sunna Nela sa sallam. No tawa e majji kadi, si a yalti ka ma, hiɗa yahude ka iidi, hino yiɗanama laawol ngol yaaruɗa ngol, hara na ngol artirta. Ɓay noon ɗum haray na ñande ɓe ko yo on tigi eto. Na yinugol ko taramu hunkun tu yarata ɗon. Wonde sa yehi tawi kum boni ɗon, haray laawol goo no woodi. Ko ya eto nden ñande ngol yaaruɗa ngol, hara artirani ngol. Ko ɗum woni sunna Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Si tawi noon ɓitti wawaari marsude ma a yejjiti few, haray fala ba'sa, haray ella ala. Kono noon sunna on haray ko ɗum ɗon. Masala joni enen arowo ɗo joni, ƴetta wona koto Alassane ɗa ko ɗa ɓe hoɗi. Ɓe fokkiti ɓe arda Masjidul Ansar, ɓe arda Place Litti, ɓe arda ɗo. Si ɓe fokkiti hoto, ɓe yalta ɗo, ɓe rewre ka Alhaji Sasi ɗo, ɓe ƴewra. Ɗo ko exemple. An kadi ndaara ko honno taƴirta ɗon joni haa fiya ñentin lerɗugol ngol fi waɗugol sunna Nelaɗon sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ɗo ko seeɗaji coñci ɗin e parfumagol ngol ɓorno haa moƴƴa labe. Si yehi kadi hara fi honno wona ya yahu ka ñande ka juulirde hara sonja ton goɗɗo. Nafakkaji ɗin kadi ko ñaamugol yara, fija. Fijundaaru non hara ko fijundaaru dagiindu. Pay koy koy koye accite koye fija, hara na fijundaaruji harmuni. Fijida e maɓɓe, juuroyooɓe, jokkoya enna. Hara kadi en yeggitaari sunna ñentingol ngol, ko ko wiyete kon goro julde, ma salima fo. Fayɓe ɓen si ɓe ari hiwragol bappa ma, kaawu ma, yaaya ma, neene, okkorgol ɓe goro julɗe, fii yo ɓe anndu ko fii honɗum ɓe heɓani ɗum ɗo. Fii yo heɓu faale, ñande goo kadi hara ɓe yeli haa yo iidi on kadi artu. Si paykoy ari hiwragol ma, ndaron kamɓe ɗo, angay ko fanndi o, ko fanndi 5 euros. Jaɓe on senda e ɗiɗo, ma 1 euro, ma 2 euros. Ɓay na ñande be ñande. Ko salima fo woni goro julde on ni. O lannoyto tun, o heɓi mbuuɗi nden ñande buy. O ina ko fii honɗum de? Ah, ko julde nde. Sa inni kadi ɗum neɓata kadi ara kadi, haray mo hawji haa yo aru. Hay so faalata yo arire fii yo juulu, kono o faalta yo arire fii yo heɓu mbuuɗi ɗin hannde kadi. Haray mawɓe men ko ɗum ɓe ne'irno en, hinaa ko lundi bindi. Ñande yiwɗen tan lundi bindi o, haray en acce. Haray wa akhiran ko honɗum mi darnirta, ko miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala on, torora mo inɗe makko ɗen fop e sifaaji makko ɗin fop. Yo Allah taw en fuu meɗen en rinɗinaama e naatugol yiite. Allah tawni en ɗo moƴƴere moolanaande, en fuɗɗuduno e woɓɓe en waawaali timmindinde. Enen ɗo kadi ko eɗen ardi haa hewti ɗo hannde 29 suumaye. Ɗum ko maloore moolanaande. Woɓɓe hara no faalaa hoorugol, kono alaa ko ñaama. Woɓɓe no faalaa hoorugol sabu nawnaare, hara ɓe waawaali hoorugol. Woɓɓe no faalaa hoorugol sabu jogeede, ɓe waawaali. Woɓɓe hara hiɓe hoore laawi, ɓe jiɓii ɓe lumbay maa ɓe lumbata. En tori ɓee ɗoo fof mo bee maɓɓe, yo Allah sansu alhaali makko on ko ɓuri moƴƴude. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, dewe ko waɗaa kon fof, yo Allah on jaɓu. Ko woopaa kon fof, yo Allah on yaafo. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, kanko wawɗo mo ronkata o, yo Allah tawnu en suumayeeji heewɗi, wondude e balɗe e cellal kadi, o arsika e wawgol hoorugol, so woodi kadi yo jaɓan en. Wa akhiran, wata gooto yejjito, weddito dey haa seytaane foola ɗum, o ronka ittugol muudo on. Muudo on, ko ɗum ɗon woni ko laɓɓinta korka maa kan ƴawna ka, sabu ko wowluɗaa konnguɗi oy koy haananooka wowleede. Haray enen wonirɓe Europe ɗo ɓen, haray ko 7 euros. Amma haray telen ka meɗen to mi humpitike mi anndaa so tawi ko telen 25 000, e so tawi ko 15 000, telen wonana ton. Haray si tawi ko ton wona ittireede, mo bee ka hooriri ɗon ko ɓuri moƴƴude ko yaa ittir ɗon muudo on ka wonɗaa e juulude ɗon. Ko ɗum ɓuri e moƴƴude. Si tawi non hatonjini no woodi ɓilliiɓe ɓuri ka wonɗaa ɗon, haray no sella hannde kadi ka egginaa. Naɓaa seeɗa, accaa ɗon seeɗa. Si tawi non kadi hara ko bee tun yaha, haray ko ɓen ton ɓuri e hatonjinde e muɗum, haray falaa baasa, karamokooɓe buy haray no jaɓi, haray ka eggine. Hadafu on non ko ɓuri moƴƴugol ittugol ngol, ko yaa ittu yaha juula iidi. Si tawi ɗon newaaki, ko jonneteeɓe, a anndaa jonneteeɗo on directement, haray addu ka jaamiu ɗo, hono waɗa ka keesun ɗo, wonɓe gaa ɓe responsable ɓe kipay. Si tawi kadi ko faalaaɗo jonneede, on kadi haray yo ar o winndo kadi, inchallah, ko heɓoyi to wo sennditante ɓe. Haray non ɓe fof ɓe waaway henndaade ko adii iidi on juuleede bi isnillahi taala. Si tawi non hiɗa anndi jonneteeɗo on, haray hay sa rewraare e amen ga, naɓu jonnaa mo mubasharatan. Haray ñaametee on, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɗum wonnoo ko ɓe ittunoo. Kono haray no sella kadi kay mbuuɗɗin ɗi ittee. Fewndo ɗin saa'iiji ka Nelaaɗo ittunoo ñaametee on ɗon, ko ɗum ɗon ɓurnoo fowtinde miskinɓe ɓen onsay. Hari mbuuɗi no woodunoo. Kono si ɓe jonnanooma mbuuɗɗin, haray bee ɓe yaha kadi ka luumooji, ɓe soodoya ñaameteeji ɗin kadi, fii ko ɓe waawata nafitorde. Amma enen ɗo ko ɓura hatonjineede ɗo ko mbuuɗi ɗin. Sa jonnii mo ɗum ɗon, aransay mo e haaju e makko koy ɓuri sa jonnii mo nafakka on. Si a heɓii non jonneteeɗo ñaametee on, tawa haray mo weltori, fala baasa, haray jonnu mo. Haray lurral ko woni ton kon, haray ko en accirnii ɗum ɗon. Ndaa inno jooni Nelaaɗo o ittaano mbuuɗi, hari mbuuɗi no woodunoo. No woodi piihoy buy ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗaano saanga maɓɓe. Hara fewndo ɗo ni enen ko non waawata marsirde ɗo. Yo toro Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah on jaɓan en dewe ɗen, yo Allah yaafo en bakkatuuji men ɗin. Mi torike Allah, yo Allah tawnu en suumayeeji heewɗi, yo Allah taw haray fof e rinnaama e naatugol yiite jahannama. Marɓe anndeeji ɓen fof, yo Allah on ittu. Nawnuɓe, yo Allah on sellin ɓe. Nawniraaɓe, yo Allah sellinan ɓe. Marɓe ɓe, yo Allah on ɓeydan ɓe. Ɓe jogaaki ɓen kadi, yo Allah on okkor ɓe. Faatiiɓe, yo Allah on yaafo ɓe. Yo Allah waɗu leydi meɗen Lagine ndin hara ko leydi doganteendi. Yo Allah dandu ndi waɗde leydi hara ko leydi dogoteendi. Yo Allah okkor en lamɓe feewɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Allah. Yo Allah waɗu en enen kadi laamateeri feewndi, nunɗi, huloondi Allah. Torike Allah, kala miijaniiɗo Lagine ko moƴƴi, anni ɓiɓɓe Lagine e Lagine, yo Allah wonu ballo makko. Kala miijiiɗo aksu ɗum no, yo Allah sansu anniye makko watta ɓurɗo e moƴƴude. Si Allah no anndi ka ganndal makko wirni ka sansata, hara yo Allah dandu en bone makko. Torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah moƴƴinan en no moƴƴanen en ka meɗen. Yo Allah wurnu en haa ka ngurndan moƴƴani en. Ñande tawata ko o laakara woni ko moƴƴani, yo Allah ƴettu en nden ñande. Yo Allah taw geɓal yiite jahannama alaa e ɓalli meɗen, enen e mawɓe meɗen e denndaangal julɓe fof. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.